Keɗoto ɗon ko haalirde Golal.media. Jangoɓe tedduɓe, mi salmini on, mi jowti on. Windande men hande 16 titori to banggue limoje holno yimɓe poti toɗɗorade sahade limi tawi ɗen limoje heewi askinede koye yimɓe, woni ko wiyete les déterminants numéro. Ɗum noon ina wawi lawede e pecce 4, kono kadi kala hen limore haalande askitinte koye helmere nde. Ina waɗi fedde inde ɓe, fedde inde ɗi, fedde inde kon e fedde inde ɗe. Kala inde joguinde ɓe e keewal limoji muɗum kala ka tara koye o. Dokken yeruji tawi askitinte koye yimɓe, mbiyen yimɓe ɗiɗo, yimɓe tato, yimɓe nayo, yimɓe joyo, yimɓe jeegomo, yimɓe jeeɗiɗo, yimɓe jeetato e ko nandi hen. So tawi fedde inde ɗi yeru ko wayno pucci, mbiyen pucci ɗiɗi, pucci tati, pucci nayyi, pucci joyi, pucci jeegom e ko nandi hen. Kono nonne kadi hayso tawi ko fedde inde ɓe yeru, mbiyen tugaje ɗiɗi, tugaje tati, tugaje nayyi, tugaje joyi, tugaje jeegom, tugaje jeeɗiɗi e ko nandi hen. Teskoɗen no moƴƴi jangoɓe tedduɓe, to banggue limoje fedde inde ɗe e ɗi ndendi ɗon askinirde. Sibu e fannu no askinirte ni fof ko gotum, hono ɗi e ɗe. Kono so tawi ko fedde inde famɗinade, jasnade, limore nde askitinte ko nden fedde. Yeru mbiyen kaaƴon, eɗen gandi ɗo gasiri ko hijjande on. Nden noon to banggue limoje ɗe alay saago gasire e on gam ha joni wawde askitinde nden limore e inde kaaƴon. Mbiyen kaaƴon ɗiɗon, kaaƴon taton, kaaƴon nayon, kaaƴon joyon, kaaƴon jeegomon, kaaƴon jeeɗiɗon e ko nandi hen. Jangoɓe tedduɓe, ndentoɗen noon jiiɓodirde jamminore nde. Yeru pucci ɗiɗi mawɗi, tugaji ɗiɗi mawɗe, pucci ɗiɗi mawɗi, tugaji ɗiɗi mawɗe. En mbino nan to banggue limoje to ɗo ko fedde inde ɗi e fedde inde ɗe ndendi ɗo henne askinirde. Tawi eɗen gaskina ɗum to banggue limoje nandi. Sa wi pucci ɗiɗi mawɗi, eɗen gandi ɗo mawɗi ɗo ko jamminore askina koye pucci, mbiyen tugaji ɗiɗi mawɗe. Ɗo mawɗe askitina koye tugaje, mbasen noon jiiɓodirde. Teskoɗen no moƴƴi noon jangoɓe tedduɓe, so limoje jokkodirde woni ko wiyete des cardinaux coordonnées. So ardima inde ma inde limateɗe ɗe no kewinde inde nde way sifrade fof wontata ko teelal wawa kayde limore nde ardi. Yeru mbiyen 50 holsere, 125 ndamdi, 345 mbeewa, 255 neddo e ko nandi hen. Ndeke ɗo jiida e frayse en mbiyata 50 kolce, en mbiyata 125 damdi sellani, wiyetake 345 beyi ala sellani, wiyetake 255 yimɓe ala sellani. Worpayden limoje ɗemgal fulfulde e ɗemɗe goɗɗe walla e frayse. Sibu to banggue frayse ina sella kamɓe to nder ɗemgal mabɓe wiideɓe 40 vache walla 40 personnes, tawi ɗon ko keewal 4. Kono ɗo enen sellanta en wiide noon sa yiɗi noon wattude inde ɗe e keewal alay saago wadde limoje ɗe cakkito, inde ɗe gardo. Ndeke ɗo ɗemgal fulfulde ina newnani en sakkitorade limoje ɗe walla kadi adorade limoje ɗe. So tawi woni limoje ɗe gardima, inde nde he wonde koye teelal. So tawi kadi ko limoje ɗe cakkiti, inde ɗe ke wonde koye keewal. Ndeke noon sa yiɗi wattude inde ɗe e keewal alay sago taw wadde limoje ɗe cakkito, inde ɗe gardo. Nden noon ina sella wiide kolce 50, damdi 125, beyi 345, yimɓe 250 taskoɗen no moƴƴi, yimɓe 250 wattu hakkille no feewi. Wiyetake yimɓe 255 ala sellani. Sa wiri ni yenne ko limore mere nde tan wellelde nde kalɗa, kono a askitinani limore nde eko limata ko walla eko limete ko. Dokken ɗo limore wonde walla tongode wonde, mbiyen joni 157. ƴeewen e nde tongode rokkade askitinde ɗum e yimɓe. Ina waɗi noon sifaji jeegom no haaldoto no askinirto e yimɓe. Goo, eɗen mbawi wiide 157. Ɗiɗi, mbiyen yimɓe 157. Tati, 100 neɗɗo e yimɓe 150.
nayi temedere e capanɗe joyo neɗɗo e jiiɗiɗo. joyi temedere e capanɗe joyo neɗɗo e yimɓe jiiɗiɗo. jeegom temedere e capanɗe joyo e jiiɗiɗo neɗɗo. ndeke tugnade e ngal cuumigo e ngal ɗo ɗemgal to banggue limooje temedde woni centaine eɗen jogui sifaji jeegom no limirten taw en tongaki tan e sifa goto. kono kadi so tawi woni e jeehi to banggue limooje ujunaje to tonne kadi ɓuuri hewde ina waɗi sifaji jeetati no mbireten. ƴetten limore walla tongode ujunere e temedde joyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi. nde tongode ko tongode wellere wellelde mere e meƴƴelde hay hunde taw ala ɗo askatina. kono so tawi woni en koddiri eɗen ƴeewa hiisade ndeɗo tongode e nder yimɓe mbiyen yimɓe ujunere e temedde joyo e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo. ɗiɗi ujunere neɗɗo e temedde joyo e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo. tati ujunere e temedde joyo neɗɗo e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo. nayi ujunere e temedde joyo e capanɗe jeegom neɗɗo e jeeɗiɗo. joyi ujunere e temedde joyo e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo neɗɗo. jeegom ujunere neɗɗo e yimɓe temedde joyo e capanɗe jeegom e jeeɗiɗo. jeeɗiɗi ujunere e temedde joyo neɗɗo e yimɓe capanɗe jeegom e jeeɗiɗo. jeetati ujunere e temedde joyo e capanɗe jeegom neɗɗo e yimɓe jeeɗiɗo. ndeken paami e nder ndeɗo tongode kene tolno e sifaji jeetati jaltiɗo henne ko ɗo hande kanneten ndeɗo windande ha mawde arore so bajjo ñaawi jokken windande men tawi gartoy tan koye limooje ma tongode deggodirde woni ko wiyete les nombres ordinaux e tongode jilɓuɗi woni les nombres complexe. holno haaldoto e fulfulde waadi keɗen ceerta mi rokko on ɗo ekkorɗe mbaɗon temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi. ndeɗo limore wellelde mere ƴeew askitinde ɗum e yimɓe fodde sifaji jeegom no haaldoto e fulfulde gadda ɗin sifaji. ekkorde ɗiɗi ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e jeenayyi. nde tongode kadi wellelde waɗir hono noon gadda sifaji jeetati tawi askitina koye yimɓe. janngoɓe tedduɓe kelki jaam abki malaki Oumar El Hadji Thiam Diary Pinol JP.